assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bandiraɓe on kofnama guettama on guelanama hayruji ruɗɗi en ɗon mbiya hakkollu men puɗɗita vidéo ji meɗen en puɗɗitargo vidéo ji meɗen allah laamiɗo hoddiranayi hen o muyanayi sey hande to o yerdi be muyo mako en puɗɗitargo vidéo ji meɗen to allah laamiɗo hoddiri yerdi mbade balle en ɓe du'aji to en puɗɗitirgo vidéo ji en data ɗum daro nden bo onon on probléme majum ha moɗon to en kala vidéo ji gari pat binde commentaire ƴami moɗon mini bo min dara min gaɗano vidéo to ton amma to na be banni min keɓtata dayirada vidéo ji jom giɗi min gaɗano amma hande mi suttani on sirriwa gota nder sirriji téléphone je mi andi kala baba sare marɗo rewɓe ha sare marɗo ɓikkon ha sare cak o maran haaje sirriwa majum o maran haaje hutinirgo be sirriwa majum ha nder téléphone android ngam majum en jaha mi holla en sirri majum premier kam maru téléphone android e bota mari téléphone android a maran application google chrome kala mojo futoɗo mari chrome vidéo ɗo ɗum je muɗum e ngam majum en jaha en nasta ha vidéo majum bana ni amma hidde ko en nasta vidéo ɗo yahan tiktok yahan youtube yahan facebook ha a fotti be vidéo ɗo a larta vidéo ɗo cak abonu be chaine amin je Fasaha TV gal youtube e non gal facebook Abdoul Kadir e tiktok Abdoul Kadir inchallah youtube majum je Fasaha TV ɗo wartan ɗum Abdoul Kadir man inchallah ɗum wartan to inde woore ɗum yadan to inde woore inchallah like partage abonné en nasta nder vidéo majum bana ni so ara nasta application man je chrome google chrome mo anda chrome fu nda chrome ɗum ɗo on application je ɗo on nda application man waddan en ha dow ngel ɗo timmoro kangel on chrome ok ha en lornagel place magel ok to ngel lorake place magel sa ara mema dow magel ok ta memi dow magel sa ara lara toɓɓe tati ha dow haɗo a mema toɓɓe tati man ɓawa ta memi toɓɓe tati man a jippa ha les a laran haɗo waɗi paramétre nda paramétre setting ta nasti ha paramétre setting majum sai a hosa ha jippa a laran haɗo waɗi privacy and security foti a lima bindi go ɗiɗi tati je tati man ɗo ara mema ha ton min anda no hollata be français ta memi ha ton shikenan sai a hosa a jippa les be hakkilo ta jippi les a laran haɗo waɗi safe browsing sai a mema dow ton afwan na haɗɗo en lorta ɓawo a jippa les ha les a laran use ko DNS to sai ara mema hatton ta memi hatton shikenan sai wara wartira ha jeɗo ta wartiri dow jeɗo ara mema haɗo waɗi custom ɗo ta memi ha custom ɗo sai a hosa wartira wartira haɗɗo clean browsing family filter a mema dow ton ta memi dow ton ni shikenan ɗo ɓikkon maɗa majum ko ɓe waɗa recherche kujeji je handai lardego majum irin kujeji basaji man an kan ɗi wela ma ko noddego inde majum ɗo ɗi waddantaɓe ha téléphone je ɓe darata ɗo majum to vidéo ɗo fottani on bandiraɓe waɗan en liking partage nonnon bo winde ƴami moɗon to woli vidéo jongiɗo e gaɗana on winda ha les commentaire to yiɗi gal facebook a larata to yiɗi gal tiktok to yiɗi gal youtube gal a larata pat abonu waɗan vidéo majum like partage e nonnon bo windu ƴamol maɗa ha commentaire min waran min janga min lara ƴamol maɗa to nangi min waɗa vidéo to nangi min hokkama réponse gal commentaire man bo min hokkama réponse ha gal commentaire majum on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi momoɗon biyeteɗo Abdoul Kadir Aboubacar ta yejjite partage go vidéo majum be abonugo be like go.